weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to gawi nane to basambula to luuma ñalbi to ɓohe ɓaleje to radio tata cheikh mara to guetema to awoyni to kolomina to kuñankari to jaabi diala to korka ƴella ko on takusan juula ha e nder duɗala ceerno haadi ahmadou muntaga cheikh oumar ha to duɗala ceerno bachirou ba to gurela abdoul kawele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi mauritanie mohamed wulfil ali o joddima aljuma hande o e ambassadeur chef de délégation fedde union européenne son excellence biteɗo josé guiliane to leydi sénégal gosas accident musɗo waɗi toon ko famdi kala yimɓe joyo mbasi hen pittali men tato worɓe mbarmi kamɓe foof kadi koɓe même famille to leydi mali jaɓɓima hélicoptère uji 4 wondude e pétalaji e kure keɗon e munition ummorade e leydi chine ha joni koto leydi mali keddaɗen emmanuel macron hoorejo leydi france o jabtima konngudi musɗi no fewi faade cuggela koygay mayga hoorejo jagoɗe leydi ndi konngudi mum sudno faade leydi france to guiné konakiri ko aljuma hande o colonel mamadi doumbia ko aljuma hande o wotima o jogoro leydi ndi hano hannirtani to leydi soudan udditi kerol mum hakkude mum e soudan du sud kerol udduɗo ngol kene wona duuɓi sappo joni to leydi rwanda ko debbo goto joom télé youtube kañum ñaawa o taƴanama mo lelo duuɓi sappo e kaso saabi ɗum noon ko ñingdemo paul kagame hoorejo leydi ndi e hello e télé makko youtube to leydi malawi ko mennoɗo wonde cukko hoorejo suudu sarɗiyeji leydi ndi kañum warti e nder assemblée nationale leydi ndi tawa kadi ko pestule makko felli hoore makko bisimilla mone ketki hotondirte joni jaññoɗen. Adi bil adi salade adi ɓuuri firtude adi ceerno Djiby Sy wi firtata adi mum e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jaaduno danwal e ɓalwal kala ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longala bawɗo halwa laaɓaɗo listihar ceerno Djiby Sy ene safra dendagal rafiji no mbawi fotirde kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji rewɓe e dendagal rafiji worɓe ma jogade kala ceerno Djiby Sy ne safra kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ronkoɓe darorede kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe kala omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafine yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e jeenayi rafi ma sertu hen ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui base mum e nder leydi Mali ne tawe toon miñi ko ene wiye Samba Sy numéro mum téléphone ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum aranoɓe safruji men kala garowo yo addon nokku to waɗori safruji mum ceerno Djiby Sy ne jogui siroji e leɗɗe pewnaɗe bawɗe neldede e kala leydi e kala continent to client makko woni ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe mum tawateɓe nder Fouta leydi Sénégal e lappol palol dande maayo ha e jeerinkoɓe kala yo gandu ɓoyata maw waɗa jillu faade mumen ceerno Djiby Sy so tawi ko ɗo e nder leydi Mauritanie
e nder base makko ne tawe to Nouakchott legal bitegal ne tek numéro makko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni ɗum nan badden danɗo faade makko. Dar moderne de l'excellence bunno El Hadji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Mountaga Tall e ceerno Seydou Nourou Tall imam Juma Cheikh Oumar Foutiyou. Dar moderne bunno de l'excellence e ɓe gandina dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala golle mabɓe kadi ɓamti hano ha ñettini nder leydi Sénégal. Dar moderne de l'excellence Bonnouro ene jangguina Qouranil Karim e ballal Allah e nder duuɓi tati tawa suko o reeni Qur'ana hano hannirta ni. Dar moderne Bonnouro ene jangguina français ene jangguina anglais informatique tawa kadi programme mabɓe ene yaadi e programme école aji laamuji leydi Sénégal. Dar moderne de l'excellence Bonnouro ene andina dendagal kilineɓe muɗum wonde ɓe jogui ko daaraji ɗiɗi daara rewɓe o ene tawi tigui to Sicap Liberté 3 so tawi ko daara moderne de l'excellence Bonnouro sukaɓe worɓe e oɗo saaha joni ene tawe e nder leegal bitegal Kerme Sara cité Almadi. Dar moderne Alhaji Seydou Nourou Tall ina habra dendagal Sénégal naɓe e dendagal diaspora kala wonde ɓe puɗɗima bindidgol ɓe puɗɗima inscription ngaji mabɓe ɗum noon mbadden danɗo faade mabɓe. Dar de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ene gollodira ene liggoɗo e école aji turco taw ko école aji baɗaɗi rekkuni e nder windere he kala. Dar moderne de l'excellence Bonnouro Alhaji Seydou Nourou Tall kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78. Dar moderne de l'excellence Bonnouro ene jabbo sukaɓe yaroɓe duuɓi 4 ha duuɓi 12 ɗum noon mbadden danɗo faade mabɓe. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde goo yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrirde he ko musidɗo mon sehli mon Haali Abouba ene nangaɗen karallagal to ha mbawan yebde en to banggue YouTube mi men sehli men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen Sidi Wul Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate e cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui alkamisa hanki kikiɗe wonde nder jokli leydi Mauritanie kala ko ujunere e temedde jeeɗiɗi e nogas e joyo neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon 4 neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe borosa covid 19 e nder ɓe cellaɗo ɓe 49 mo kefti cellal mumen neɗɗo goto hawre ladiala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazwani ko hoorejo gendidi alkamisa hanki o windi ɓatake duwaw faade e sehil makko hono roi Mohamed VI kañum woni kañum tigi woni roi kañum arti leydi Maroc jabtu lettere o noon ko gam yidde duwanademo jaltugol aduna hono la princesse Lalla Malika ko ni lettere o liɓatake o lelori koye dow koye sunare mawde no fewi min nani jaltugol aduna princesse Lalla
Allah malika e oɗo saha noon oɗo saha musɗo mboɗo oɗo saha musɗo noon mo gonɗa mbiɗa duwonoma mboɗo fecca e ma sunare mboɗo fecca e ma sunare nde ko noon kadi an e ɓesgu leydi ma ɓesgu Maroc kala e dow indam mina hoorejo leydi ndi e dow inde leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie e dow inde ɓesgu Mauritanie kala e mina duwonoma e mina pecca e ma sunare e mina duwono kadi dendagal ɓesgu Maroc kala ene mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo parnamo aljanna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un musidɗo ma Mohamed Cheikh El Ghazouani ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Mohamed Wul Bilali ko hoore jagoɗo leydi ndi alkamisa aljuma hande o bismima o joddima en audience e biyeteɗo son excellence jeunesse guinéen on noon ko kañum woni ambassadeur kañum kadi woni chef de délégation fedde union européenne e nder leydi Mauritanie ɓe jewtidi ko juuti noon ko fate jokkodiral e ko fate gollodiral moƴƴal hakkude leydi Mauritanie e fedde union européenne ene tawtora jonde nde noon Aïcha Vala Mintou Michel Vergues woni gon ko directrice cabinet du premier ministre wondude Hasni Wula Efki on ko conseiller premier ministre chargé de communication ha joni ko leydi Mauritanie keddorɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode alarba ɓennuɗo o kamɓe ministre uji ɗi yeeso hoorejo leydi ɓe jewti tigui ɓe pamodiri ko fate kayiɓe kawri ko fate projet de loi eɓe ƴetta haalis kewɗo no fewi e nder oɗo boña biteɗo BID woni banque islamique de développement fewnude goudron hakkude Atara faade Chinguetti jaru on lawol noon jaru mum kene fewna ɗum on haalis moɓe ɗamini ƴettude ene qime ha 17 millions e temedde jeegom e capanɗe jeegom ujunere taw ko haalis euro to weccitama e uguya e haalis kesomo leydi Mauritanie ene qime ha temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e ɗiɗi millions taw ko haalis uguya e limore hesere nde ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen Cheikh Niass ko umminode nder leydi Sénégal najo gurnode nder leydi France o ummino to leydi France noon addunoma nder leydi makko Sénégal ko yidde kay tawtoriyede ko fate maggal Touba o dugdino saaha noon o dugdino kadi o haaɓi policier goto caggal ɗum ɓe nanguimo ɓe dumboyimo to kaso Kamaniel to Dakar balle jeegom waɗi nder kaso to caggal ɗum noon ko nder kaso o wasi fittanu makko goski makko noon waɗama autopsie woni tigui wiccit waɗama e goski he mo docteur eɓe mbaɗata ƴewde kay holko saabi ndeɗon mayde autopsie noon résultat ji ɗi kolliri tigui wonde ko mayde naturel woni tigui ko balɗe makko gasi tan sati makko hawri komo wonno e nder kaso kono kay wona omo wara wona omo torla kono noon koreji makko noon kañumen jadani e ngoɗon miijo ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni biteɗo dam e wondude goɗɗo no wiye Paplo ko kañumen ɗiɗo ndenduno boutique goto tawa kadi ko boutique jeeyowo téléphone aji e nder nokku to ɓe mbiyata salle de vente tawateɗo e dow lawol bitengol lawol Lamine Gueye walla mbiyen avenue Lamine Gueye boutique mabɓe noon ko wuyɓe jilli tawa ko wuyɓe ɓe hinde cambriolage kañumen tigui jilli boutique o ɓe keeɗi boutique o hollirama noon ɓe tawi toon million ngaji sappo taw ko France CFA ɓe jaadi hen wondude 1/5 téléphone ɗi hinde iPhone ɓe jaadi hen e oɗo saaha joni losgoji gaɗen noon caggal kayde vidéo ji conférence vidéo ji de surveillance caggal kayde puɗɗi hollirede fuɗɗi kay sumede oɗo saaha joni woni tigui e ɗiɗon vidéo ji ko vidéo woni halfinanoɗo ko fati en nden ka woni sécurité joginoɓe sécurité nden ka magasin ɗi ko kañumen poti wadde kaɗon guyka losgoji noon enen jokki ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Godias noon alkamisa hanki o sanga midi ko wallamo hinde Mitsubishi LA200 ko kañuma jolnunoɗo yimɓe jeetoro taw ko yimɓe jeetoro ɗe kala ko famille goto kañum waɗi accident yimɓe joyo ɗon e ɗon mbasi hen pittali men tata worɓe mbarmi hen baramanɗe musɗu ne fewi accident o noon waɗi ko tolno wuuro wiyetego Jebbela e tawe kilométre uji 4 hakkude mum e Gossas ko umminoɓe noon to Louga ɓe jaɓanno ko Nioro kañumen tigui ko mbaɗi accident konin koɓe faabu noon ɓe caserne Gossas kañumen tigui garan ɗon gañiɓe kala e goskiji mayɓe kala ɓe nawi ɗum to hôpital mo Fadiga ha to hôpital mo Diourbel kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate cellal aadi e gollediɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala subaka so hukkidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen kay to mborosa Covid 19 o yarata ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas naya cakkitiɗi ɗi e nder jokki leydi he kala ko ujunere e temedde capantaro e yimɓe tato kolkisa hen
en jeeɗiɗo tawama jaati ko fiɗaɓe mboros covid 19 ene qime ha 0,48% hen neɗɗo goto contact suivi jeegomo heddiɓe kala ko ka communautaire e nder ɓe cellano ɓe no gas jeegomo kefti cellal men paati galleji men jeeta toon tampi sannen tawede hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fana ɓe kolliri noon tuggi ñawlama hanki fayi hande woni nder 24 heures o hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade muɗum leydi Sénégal e oɗo saaha joni dendagal doggol winditiɓe rafi o ko 93 ujunere e temedde jeetati capanɗe jeetati e yimɓe ɗiɗo e nder ɓen noon capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde jeetati sappo e jeetati neɗɗo kefti cellal men ha no hannirta ni ujunere temedde jeetati capanɗe joyo e jeetati ɗum woni ko hawre ladiala temedere e joyo ko ɗum heddi e ñalawma hande o e juuɗe safroɓe nder leydi he kala taw ko wonduɓe mborosa covid 19 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen to saare bukki saare ɓokki ko wuuro tawtego e nder commune mo Sindianga Koundara e nder département mo Vélingara e nder région mo Kolda ko gujjo goto noon kañum wara to noon ko joom boutique noon caggal kay nde o heeli on boutique yidde nadde e nder boutique caggal nde o naati e boutique o ko ɗon tigui o tawi joom boutique o ne moggiri toon fiimo labɓe kewɗe no feewi joom boutique o noon ne wiye Demba Baldé kañum yooɓi fittanu makko caggal nde fiimo labɓe noon ko ɗon tigui o yiiɗi dogde koye lawol sami o wasi hen fittanu makko ko nin koɓe faabo woni sapeur pompier gendarmerie kala notitima hen e oɗo saaha joni gosuki makko ne tawe to morgo soit taw andede moni kanko ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paden to leydi Mali alkamisa hanki o capantati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kikiɗe kirɗo faye jamma laamu leydi Mali taw ko laamu sabbordu ɓe jaɓɓima matériel kewɗo no feewi ummorade e leydi Russie on matériel noon ko hélicoptère uji nayyi wondude e pétalaji kewɗi wondude e munition woni kurimumen ko yatata hen ministre noon taw ko ministre de la défense woni jagorgal kalfinaɗo ndenka ekkisal et des anciens combattants hono Sadio Camara kañum tigui jabbi ngallon ballal o kañum jabbi oɗon matériel o holliri toon hélicoptère uji nayyi ɗi ko haalis mo laamu leydi Mali kañum yaltini haalis soodi ɗina hélicoptère uji nayyi taw ko ɗi guelogal MI 171 so tawi noon ko kuure ɗe e pétalaji ɗi ɓe kolliri ɗum ko ballal ummorade e leydi Russie faade nder leydi ummorade leydi Russie faade e leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen e caggal nde cukkela koygel magga hoore jagoɗe leydi ndi sunno konngudi musɗe no feewi faade laamu leydi France taw kadi koye saaha ɓe gonno tigui e tawa ɓe gonno e bitti batu taw ko batu Nations Unies to dow to batu Nations Unies noon to fedde loni Nations Unies caggal nde o suuti ɗina konngudi noon holliri tigui wonde laamu leydi France koko waɗi abandonné leydi Mali en plein vol ɗina konngudi noon faray senaɓe jonnan ɗum hay cetta kuntala ñalawma hanki o Emmanuel Macron fatani ha ɓuftini ko ɗon kañum e hoore mum sooti konngudi musɗi no feewi kañum ne huccitinde e laamu le fuccitinde makko kanko hoore jagoɗe leydi ndin e huccitinde dendagal laamu transition kala Emmanuel noon holliri ko ardi kala ɗiɗo konngudi ko konngudi kersiniɗi no feewi o holliri kadi ɗum ɗo woni bettere mawde no feewi wonande kay leydi Mali ha tengte laamu leydi Mali faade e leydi France o holliri ko ñalawma heccanki o tan wonno hommage woni tigui wirde o ɗo taw ko soldat français najo betenoɗo Maxime betenoɗo français najo taw kadi ko betenoɗo Maxime Blasio kañuma yo wasi fittade mum e nder leydi Mali taw ko seɓɓetiɓe yowi fittade makko taw ala ko addunomo toon kanko e koniɓe kala so wona yidde wallude leydi Mali no e leydi Sahel kala no keptiri tigui no kaptori ɗeɗon pelle ceɓɓetiɗe o holliri noon kadi nguɗo laamu taw ko laamu transition wona ni hay laamu heɓtinangu woni tigui wona laamu légitime saabu kay ko laabi ɗiɗi ɓe mbaɗa dirguita laamu ɓe mbaɗa coup d'état nder leydi he ɗum noon ko konngudi cofɗi no feewi ɗeɓe pupatani yaltinde e kunel mabɓe holliri kadi wonde e oɗo saaha joni ɓe jogui toppitade gueɗe kewɗe kay ko fati kay noɓe juɓɓiniri sumgoji tawa kadi ko dawal biyengal e nder mayde lewru février 2022 wona kay wiide ne suuta konngudi goɗɗi ala noon ko yidde witte wonde kanko Emmanuel Macron hoorejo leydi France ala koy ko heddani leydi Mali e oɗo saaha joni so wona taw koko yejjiti ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni ko ɓoyani ko kene wona jonte seeɗa tan hôpital Point G mo Bamako heeɓino fodde machine aji sappo taw ko machine aji dialyse joni kadi ɓe keeɓi kadi matériel kewɗo taw ko matériel roulant ɗena matériel uji keɓɗonomo ɓe keeɓi oɗo saaha joni ko bus uji ɗiɗi taw hen bus kala waɗi capantati e ɗiɗi place wondude ambulance uji joyyi e auto ji ɗiɗi taw ko auto ji de livraison ɗum noon hono sokhna Djemminatou Sangaré ko ministre kalfinaɗo ko fate cellal aade o
ƴetti kele coktirɗe otoji ɗi kala e ambulance uji ɗi kala o waɗe juuɗe directeur hôpital o hono professeur Illo Bella Diallam Jaminatou Sangare noon holliri tigui wonde e oɗo saaha joni fandare e darde laamu ngu kala ko yidde kay ƴellidde hôpital uji ɗi wattude ɗi kay haɗi daro e leydi tawa kadi ko dendagal mo sellani malinajo kala so dari e dara hôpital uji he ne wawa hebde safaruji mum hano hannirni directeur général hôpital o holliri hen weltare mum mawde no fewi e ɗiɗo matériel uji holliri kadi ma matériel uji ɗi ndewto poti rewde jogoreno foti jogorede ni koto Guinée Conakry paɗen aljuma hande o golewru yarko ma colonel Mahamadi Doumbouya o wondi yeeso yimɓe kala wonde kay mo jogoro leydi ndi e peewal e potal ñalawma hande o laatima tigui président de la république taw ko mbadi laamu sabbordu o ɓayyini kadi ko wiyete feuille de route no ɗamini jogorade leydi ndi laamorade leydi ndi e yeeso yimɓe kala kadi o refti e konnguli ɗi o haalno wonde kanko colonel Doumbouya e oɗo saaha joni gonɗo hoorejo laamu transition leydi ndi o holliri tigui wonde sumgoji so transition gasi sumgoji ardade leydi ndi o jeeyatake e ɗiɗon mbiruji ko noon kadi dendagal jeeyaɓe oɗo gouvernement de transition hay goto mabɓe gembantako gam yidde ardade leydi ɗi ko charte moɓe pamodiri bindaɗo e ngelɗon ndeɗon deftere ha joni kabaruji men demgal pulaar so no mimata leydi Guinée koto leydi Tchad paɗen fedde wiyetede fedde taw ko lundiyankoɓe leydi Tchad wiyeteɓe takkita tamam ɓe kolliri tigui ɓe so wona tawa kay ko condition ngaji moƴƴi ɗi kala dentina ha kawri ɓe mbawata jeeyede e neɗon tawa ko yidɓe yaade tawtoriyede ko fate dialogue national inclusif ɗum noon ɓe kolliri tigui ɓe jeeyatake ɓen caggal kay condition ngaji ɗi kala kaldaka ha pamodiran taw fedde noon wiyetede catal mbi noon takkita tamam ko fedde rendinde dendaga pelle keɓɓitiɗe rendinde pelle taw rendinde yimɓe taw ko yimɓe wiyeteɓe taw ko yimɓe wiyeteɓe société civile wondude e lannaji dawrugol lundiyankoɓe heeɓe kañumen dendi ngal ɗon catal bitegal takkita tamam ha joni ko leydi tan mima to leydi Tchad koto leydi Soudan paɗen kene wona joni duuɓi sappo kerol hakkude leydi Soudan hakkude mum Soudan du Sud kerol ngol koko udduno ha tiiɗi ɓe kawri noon ñalawma aljuma hande o go lewru yarko ma e kerol ngol ene uddite kerol ngol uddite noon ko kaldigal e pamodiral hakkude laamuji ɗiɗi taw ko sifande ɓe ciifodirno guila e lewru août 2021 koto leydi Rwanda cakkitoɗen to leydi Rwanda noon alkamisa hanki o ko tribunal mo Rwanda ko kañum ñaawi ñawore kañum yandini ñawore mum nde ñawore noon ko wonande oɗo suka debbo biyeteɗo Yvonne Idmagge jaro duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi o taƴanama mo leɗo duuɓi sappo joyyi e kaso kanko Igman noon o jogui tigui ko jayde makko taw ko télévision makko to banggue YouTube e nder YouTube he noon o waɗino ñingande fade Paul Kagame hoorejo leydi ndi holliri tigui wonde laamu mum koko awi ko fati e wiite tigui ko dictature e nder leydi he kala ƴina konngudi noon laamu ngu yonnan ɗum haydara ko ɗum saabi noon ɓe ñaawimo taƴanama omo leelo duuɓi sappo joyyi e kaso kanko noon jira makko YouTube o omo jogui fodde sappo e jeetati ujunere temedde jeenayi neɗɗo waɗɓe abonné e YouTube makko cakkitoɗen ko to leydi Malawi noon mennoɗo wonde cukko hoorejo suudu sarɗiyeji leydi ndi o wartima alkamisa hanki o e nder suudu sarɗiyeji leydi woni to assemblée nationale leydi ndi tawa kadi ko toon o warti e so arno tawtorede batum hollirama noon joguiɗo konngol police noon holliri tigui tindi tigui wonde ko bartiɗo no enquête aji ɗi kolliri o tawa kadi kanko ɓe kollirani détail uji no wardotori ɓe kolliri omo wiyeteno Clément Chiwaya noon ko pistule makko o felli hoore makko tawa kadi ko nder bureau wiyeteɗo greffier du parlement o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɓe mbi noon dendagal Pulaagu to wawi wonde foof leydi Gambie leydi Sénégal dendagal leyɗele ɓattiɗe leydi Gambie kala ha tengti e gambinaɓe oɗon kala oɗon bisma e batu taw ko batu HCSA eri wonande jeeyaɓe fedde nde fulɓeɓe gona fulɓe kala kettude bandiraɓe fulɓe mbiyoɓe mbimi wimi e wimami e kala leñol mbawgol won noddango mango arani e leydi Gambia homo noddiri ngo noddango Amadou Sane e goɓu muɗum noddiri ɓiɓɓe fulɓe e kala leñol ngol wawi won ɓe mbiɓe on dañani batu mawɗo e o octobre a balɗe ndu ɗiɗi hoɗo batu waɗanta on toon to Sare Gueda wulli ɓe teddinira ngu ñalngu gouverneur Samba Ba to Basse
e gollediɓe muɗum sefo alhaji Dunba to Sandu e gollediɓe muɗum sefo o wulli wes alhaji Mamadou Ba ɓe ɗum teddinira nguñalngu leydi kansulo Sinthiouba to wulli is ɓe teddinira chef alhaji Ibrahima Juwara chef mo wulli is e gollediɓe muɗum ɓe teddinira Mamadou Diallo président fedde aynaɓe to wulli wes e gollediɓe muɗum ɓe tinna honorable Mamma Kande Amadou Dia to Dia Oil e pelle ɗe gandama woni nder Gambia e caggal leydi kala fedde mbawde won heble sukaɓe Afrique ha esa teddiniri one nguñal Amadou Ngata Mere Ba heble sukaɓe Afrique e ngal South Africa ɓe ɗum tin Abdou Baro hoorejo heble sukaɓe Afrique ngal Brazil ɓe tinna président fulɓe Africa Aliou Sow e gomu muɗum ɓe tinna alhaji Sidi Dem président capital pulago ngal Gambia alhaji Mamadou Madou président capital pulago international ngal Gambia ɓe tinna hoorejo Ceerno Bala Kande hoorejo Jengu Fuladu ɓe tinna Alfali hoorejo fedde potal ngal Gambia ɓe tinna hoorejo Ceerno Habous Diallo hoorejo heble sukaɓe Afrique ngal Sénégal ɓe tinna Hadji Mama Badiaga a wulli is association leader kam heynori e wulli is e fedde mumen nde o e Gambia ɓe teddinira Aliou Dialaɗo Ba daraniɗo pulago toto leydi Angleterre Amadou Sané gomu muɗum noddiri ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbi batu mangu ngu won arana nder leydi Gambia ɗum ko nde waɗanta on 2 octobre toon to Saare Gueda wulli ndenne ɓiɓɓe fulɓe mbiyoɓe mbimi wimi e wimami e kala leñol mangol won heble sukaɓe Afrique wona ɓiɓɓe fulɓe tan darani ko kala leñol mangol won heble sukaɓe Afrique ɓe on darani ndenne noon ɓiɓɓe fulɓe e kala leñol mangol won notoɗen Amadou Sané gasi ha laaɓi cer musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongoƴen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on